nangi ko ren datti de ha hen da tide ba hanki min kam mi faman fo ono o rewdal alay mi ho wallahi bidda i gerngal amani bunga o rewda don wallahi ana famar wondon aɗa andi min jogui programme 30 a hormaɗa laaɓa min ko mbiyaɗum so mes brésilien ala batta wiya an hay batta wiya min mbiyami yomi sod ko paɗe talon talon e jin aɗani jinuji rewɓe goɗɗinan toon baɗi taƴi ha lurto famino baɗi taƴi wala aɗa andi hanki gertode ɗo gertode basé baɗe goofi ɗon gertodal gotal gertode ɓutteje haako waɗa sénégal ko no mbiyete voilà ɗum ɗo ñamoji engrais goofi ɗon gotel kala kanji goofi guel ngel ɗo gergel so heɓini guel kono hannde noon ay hannde en duttoto en ƴeeman programme ala en duttoto o duttinanta toon basé man to voilà sexilla to yimɓe gaddorno en keeɓi toon ɗiɗi en keɓani kedduɗi ɗe ay to puddiren ɗo jeeyi jokkitan tan keddi toon ɗe nawende après se nawi ɗo ɗon se jeeyiɗe min kam ha witteten coggu mees o est ce que ko noon gormoɗo ɗan ɗo mees o le mais président mbiyam soɗo on coɗanmi noon min ko on ko o woni hakkillam tan min ko heddi ko so mbelami so wujji sen keeɓi goɗɗum onon ɓamon jeeyon kono jonga e jee somi ruttitima toon so ɓami keddiɗe ɗe min mi yeeya ɗiɗɗe soɗo mes président mo mbiyami mo ono joni paɗon to juttirima to baseba nen to jeeyi to baseba to tonga mi yi tan gertode 5 toon jimi duttoɗen gertode 5 gertogal goto waɗtan ko koyɗe 4 yo alani gertode baɗɗo koyɗe 4 ɗe wallahi billahi mi goto fof yeeyete ujunnaji jeegom goto ujunnaji jeegom ça c'est très bien ono jon kettoɗe ɗe ɗon mima haɓa hettude ɗe joni jagguiɗe to ay banga koyɗe naygal ɗeɗe cotte ko angola mi faami te ñamata puudur très bien ngal ɗo goofi keeɓi programme o kono min ay ko jawti min ko waajom soodanmo ko hanki mi yeeyide kono mais mi yeeyi galle amani ɓuuro min nango ton guuriji moko de kono hawre hammo ñakkude dim kono manno ko ɓaleejo min ko yom hayimi jamfan aɗano yaadade men oɗo ko yom soodo ko no haaldiri ni de hoolaki mo nande ay tamade mudduɗe ha ko mbaɗa ram ko hay nir mum mude basé ba to gertode exam hoolaki ɗum gertode nayi jiirumoɓe daɗa walli hen ngal goofmi ngal mi sikkita kangal kanko nayi mino ala min meeɗa jamfade aga jamfande an min ko addanga waɗi noon waajom sonnum koye ɗum ne heewi ayi way kon ndiyam tamate moddude ko ne ha mbaɗa ɗo enen wajji no wiide jalbo ƴiƴam boɗo waɗa jalbo sa jalbo jalbo prene haala tamate tubakoɓe ɗi est ce que hitande capantati e goho sakket muɓe mbiya ko maɓe loro guertoɗam ɗum ko gonga ɗum woni ɓe mbiya 30 waɗa walɓe aduna waɗa nawtaɓe lagar min gam nawɗo guertoɗam o fof kay 30 o kay premier kay tawre ko kanko e malikaji iɗi pedde toon gertugal am hanki balngal reedu dogandu ngal waɗi jaami to basse bal cooremi kuus kaɓɓami ngal yeehi kuusi yeehi kalis yeehi gertugal yeehi mi anda mi yahan lagar mi anda mi bittoɗoɗe mi anda mami tawoɓe toon so Allah jaaɓi kala tan ngal naati hay so e bunna faɓuru mi naata soko e bunna mi haalama bajala machallah min ala kalda jungam go ala haldan set silan datam ko wonma set so min jindiri an non ko wadi kam go boy ko ni non badat mo boy hala ma ayi e yoni wala ni mbara mi set yarto wajam ay sek mo jidaw so mi yi sek mi nyama mo tammi mais anay batala ko mara sek non ngaci odo gorko mor gayno dumuna o gorko ko gaynudo gaynu dumun yan haaju mun gaynu dumun yan haaju mun holo haaju mako mo yahani nodo ko gaynu dumun watte fodo sa mor gaynu dumun aw hami yamo so mi yimo nyama mo tan da nyami mo ni den ya mo kaldra ya dum hande to so mo so wala ni mala de hala ma wuli wala de sa mer rawari kam hala sa o yayano ha an sare na ga jogor mi nyambe so mi yimo buri bon ɗon tay mo mbatam so mi yimo mi nyaade gara pawur banyak ana dalam ngaji sama he mi dum tan ngam ko pawur banyak ko to ngaram morom
Ngona. Coba deh Pak. Ngona Pak. Bala. Sawa. Yuni ke ini. Ro doga. Panin kam mino wigo ko so nangi se ko pio dum ko bodo dum ni min ngam hulbi ngam joro yimo ma ko so ni ma dafa won nangi lawlo tugi mi ngi manda ko to kada Be ro mi way. su sama parce que am nañ dil ma ngam mo ñakaber Ananda dum ko. ñakaber jipin tungu ma ngo jipin tungu ma ko ngam man De nangan no mi sawdu nyaaki mi waday tuba mi habbande. O mo katawa. Min bonno mi de. Onon ganda. ngay da Est-ce que o jaaga wujube gerto min datam ko wujube gerto bambe mede nota be laagare be ngari to gerto de laaga ay tarante o ay ko tarante do keeci goto e dum ke mi be tarante dum mi dar ala ay do ke pour batule mu ngan man be o talo do ke jam so mo talo ko apedi ay ran daw ijam ay ja foso do gambe aja foso do gambe to ka ben wonire ha may lo tamari tumu ko hani muddi rewɓe mbaɗoɓe tulumu Roso. roso wallahi mun mitti aɓa ma quoi Ƴiƴam boy wona mbiya Roso. A meeɗi Roso ne kadi ne haare plat. roso ala ɗum tumu koɓe mbino o kakan o wi jam bodo roso o yahan caggal affaire en jahan toon oɗon wawi dogde eɗen darɗen damal kanko so naati tan gorko mawɗo tindano aɗon no a hewan noon ɗo jamma moy tan awa noon ɗo jammaji ete oɗo gorko mawɗo min de yanana woɓere me jane mo moyto ko way sa fayi ñiño dow assalamu alaikum woɓeram te kayne do di sama do tan ada wala wambe ne ya jumo ne ya kukurir kukul mola aba Allah